Bismillahi rahmani rahim. Musidɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray miɗo jarna on e ƴellitagol vidéo ji ɗi mi sakitata ɗin. Ko wano noon kadi jokkondirgol e an ka ɗerol an Facebook, ma ka chaîne an YouTube. Hannde haray miɗo yiɗi ƴellintingol en yoga e piiji ɗi men jokkani en ko yowiti e wallitagol yimɓe ɓen fii ɓeydugol faamugol Qur'aanaare nden, woni hella ka janngugol, ma hella ka firugol, ma e piiji goo kadi ko yowiti e defte cewɗe, ma ko yowiti e pulaaku men ngun. Haray ɗum ɗon non fof ko yiɗugol tawtodeede e wallitagol e sattirteeɓe ɓen seeɗa, ma fuɗɗiiɓe ɓen no ɓe yaara yeeso, hella ko yowiti e janndeeji ma e neediiji. Haray ko ɗum ɗon rondunoɗen mawɓe men ɓen, hino hatonjini ye en tawe kadi e taweteeɓe moƴƴingol o aduna ɗo, e taweteeɓe kadi ma huwondirteeɓe, hara e wonaali tun e okkorteeɓe ma doomooɓe e pinal. Haray ko ɗum ɗo mi faala on ƴellintinde. On jaarama kadi e wallitugol lan saakitugol, ɓeydugol humpinde, humpitude e jama heewuɗo e haray ɗiɗo golleeji. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki, "Addallu ala khayri ka fa'ilihi." Tindinɗo fii moƴƴere, ma tindinɗo moƴƴere ka woodi, haray no waawi, no wa'i wa golluɗo on. Haray non ko aldaa e ninnitagol, haray ko atti kon ko nde ɗo Alqur'aanaare, no tinirɗon ni, haray ko Alqur'aanaare électronique, hiɗa waawi udditude, ƴellitoɗen ko hen ɗum woni nder ton. No gasa on tini ko woni ko nder ton, ko kaamiluure e defte cewɗe goo, ko wan non kadi e karambol. Jooni haray en ƴettay karambol ngol. On yaafoto. En ƴettay karambol ngol, jannginen ɗo seeɗa, mi holla on ko honno feƴƴirta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haray defte, karambol ngol, min ni on ko karambol électronique. E piide misal, si mi ƴetti karambol ngol, mi tuggi ngol ɗo, mi ɗaɓɓitay haalaaji ɗin. English, Urdu, French, German, Spanish. اللغة الفلانية. Pulaar. Nani o limi haalaaji boy ino e nder mum Pulaar. Haray e bawɗe Allah, e muuyande makko, haray ko min firi Pulaar on. Jooni, ɗe waawi memude aya gooto. On taguɗo, o fondindiri. الذي خلق فسوى. Jooni, وجوه يومئذ خاشعة. Nden ñande, geece goo ko hoyɗe. E hiɗa, so a memi suratol ngol, o janngay ngol fof. Si a memi limoore ɗerol ngol, ɗum ko numéro page on, o janngay mo fof. Si a memi aya gooto, o jannga aya gooto. E piide misal kadi, ɗa waawi waɗde o jannga, o fira. Quran with translation. Ƴetta ceernoojo. Abdul Basit. Wano waɗen والذي قدر فهدى. والذي قدر فهدى. On eɓɓuɗo, o fewni. Hiɗa waawi waɗde kadi o jannga suratol ngol fof. A ɗuytay volume. A ɓeyday. Siɗa faala neeɓingol janngin on. En fuɗɗori innde ɗo mi neeɓini. Huuɓuɗo yurmeende. Mbiɗa waawi yawnude. Heerorɗo yurmeende. Mi artira ka wonno ɗon. Mi ɗuytay volume on. E defte kadi cewɗe no e nder mum. Wono abajadaaje ɗen. E piiji gon ton kadi, haray ko chargugol o gollirta hina batterie. E haray meɗen yeeya paquet on fof. Haray ko men yeeyata ko 85 euros. Ɗum ko euro 85. Mbuuɗi 80 euro, ɗum hara ko men yeeyirta ɗum ɗon ko junngo e junngo. Haray noon Europe ɗo nokkeeli buy no waawa o heɓaade, e piide misal wano Hollande. Saare kala ka association ma mojobere fulɓe woni, haray ɗa waawi heɓude ɗum. ɗum yimɓe men ɓen, ɗum woni si ko Amsterdam, ma ko Utrecht, ma ko Tilburg, ma ko Eindhoven, ma ko Rotterdam, ma Enschede, Apeldoorn, haray ɗiɗo nokkuli fof hiɗo wawde Roosendaal, ɗiɗo fof si a jokkondiri wano e ceernooɓe wonɓe ɓen ɗon, ustaasiiɓe ɓen, ma hooreeɓe association ɓen, hiɓe waawma humpitude honno heɓirta, e hara kadi ko alda e sonja o, ma a jokkondire e am min, mi jonnoyay e jokkorde an nden e nder yewtore nden ɗo. E ko wano noon kadi, e wano France kadi, on tigi no waawa heɓude ka musiɓɓe men marɓe nde mojobere ɓe fii darnugol e balla e nokkuure e fii julɓe ɓen fof, way iwɓe ɓen e wano Lagine. Ɗum ko association Guinée won ɗon ɗon, e hino e maɓɓe wano Ceerno Abdourahmane Bari. E si ko Belgique kadi, hiɗa waawa heɓude si ari Rue Brabant ka ma Rue Verte, ano Rue Verte, e ka Alaji Sansi en ɗa, ma ka Alaji Sadio, ma ka Koto Julde. E ko wano noon kadi Liège, si a jokkondiri e Oustaz Mohammad Alpha, ma ɓe ka juulirde Masjidu Taqwa. E Anvers, si a jokkondiri wano Koto Jeyla, ma association e Guinée wonɗon ɗon, ma Alaji Ciwto. E si en ƴetti wano Allemagne, ɗa waawi jokkondirde kadi e an, ma musiɓɓe men wonɓen e Dortmund, ɗum ɓe barɓe ɗen juulirde nden, e wano Imam Bari, ma Koto Mad Alpha, ma musiɓɓe men goo kadi no ton, wano kadi e gorejo ano ton kadi wiyeteeɗo Alpha Umaru, wonɗo e saare e nde woɗɗaaki e Dortmund ɗon. E ɓe Dortmund hiɓe anndi fii makko, ka saare makko ɗon kadi yimɓe ɓen buy soodi defte ɗen. E ko wano noon kadi Angleterre, England, hiɗo waawi jokkondirde e Alhaji Mahmoud Ɓuriya, ɗum ko ceernooɓe men, imaamuɓe kadi e juulirde e ton, ma e Modi Abdoul Karim, ɗum ko sagata men wakkiliiɗo, jeyaaɗo ka pottal fii ɓantal e ka mojobere UFDG, ma Ceerno Ɓooyi Ɓuriya, ma Koto Mohammad Lamine won ɗon Birmingham. E haray ɗiɗo nokkeeli fof hiɗo waawa heɓude. Mono faala kadi e ɗi nokkuuli luttuɗi ɗo, hay Espagne kadi, e Espagne tigiri kadi, on tigi no waawa e heɓude. E deftere nden, ko mi yeeyata nde ko mbuuɗi 85, 85 euros. Si tawi noon on tigi wano wonɗo Amérique, ma wonɗo Asie, ma wonɗo Australie, ma wonɗo no e leydi o leydi, mbiɗa waawi mo haray kadi postande. Kono haray ko yoɓame menen 85 euros, ko yoɓite kon ka poste, haray ko kanko fawtoto. Ɗum wano Amérique, mbiɗa wowi naɓande yimɓe ɓe wano hella 115 euros, euro 115, e piide misal, si en ƴetti mbuuɗi deftere nden ko 85 euros, haray kanko ko o yoɓi ko hella euro 30, e haray ko ɗum ɗon men naɓiranta wano woni ɓe ton. Ko wano noon kadi e nder Europe ga nokkeeli buy, haray meɗa waawi ƴettude ɗon ko poste on, frais poste on, haray mi naɓana on tigi deftere nde. Wano wonɓe ɓen Afrique, sattende no woodi e mum seeɗa ka naɓugol ton. Hiɗon humpiti, wano Afrique poste ordinaire ɗuuɗa fayda hewtugol. Ko ɗum naɓugol ngol ton ko ɓurata ko DHL min gollirta. Ko woni tun haray DHL hino satti. Wano mi postorani woɓɓe Sénégal, ko wano noon kadi Angola, hara deftere coggu mayre nde tawaka ko fanɗi o on tigi ittay e 115 euros. E haray ko ɗum ɗon min wowi naɓirde. Si a watti ɗon no coggu deftere nden, haray ko hella 200 euros. E wonde haray no satti, wano Afrique hino maapini men moƴƴa. Min etoto kadi defte ɗen no yaara yeeso ton, haa Lagine, haa ɗiɗo nokkeeli fof. E nini junngo memata tumbo hoore, kono e ko ngal lattal ɗon. Golle ɗen ɗo ɗe lanndi waktu buy, wano hella duuɓi 7 meɗen gollude e hoore ɗum. Min ukki waktu amen buy, e doole amen buy, ko wano noon kadi e jawle amen buy. Haray ko ɗum ɗon jama on ɓeydata kañum kadi wallitaade fii no ɗiɗo golleeji yaara yeeso. Haray ko mi wi'i on nokku o kala ka wonɗon, si en waawi faamondirde e jokkondirde, deftere nde no waawi hewtugol on. E haray kadi ko min innata kadi, si tawi karamol ngol boni, en waawi humpondirde kadi, haray meɗen waawi sanjande on karamol ngol, wattitugol ngol e gonngol goo, tawata non hara on jonnitay men karamol lasliwol ngol. Fii menen kadi ko men jonna ɓe ka usine e nder dumunde ko yawtata hitaande. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, haray ɗi MP4 ji ɗo, ko Qur'aana on fow hino fira e nder majji, e janngin Huzayfi, Huzayfi jannga e Arabe, min mi firta ɗum e Pular. Qur'aanaare nden fow, on tigi no waawi, ko wan non kadi deftere Lakhdariyu nden kadi fow hino nder ton, e ngurndan Nulaaɗo ɗan fow kadi no nder ton, fow hino waɗa e Pular. On tigi no waawi jentorde ni écouteur no e mum, on tigi no waawi waɗde ka oto, on tigi no waawi huutorde ka ordinateur makko, e haray hino wallitoo kadi moƴƴa fii rewtagol ngol, tentini non wano ɓe hettotaako ɓen jooɗagol nokku nguutu. E si ɗum ɗon feƴƴi kadi, haray oɗo MP4 ko mbuuɗi 100 men yeeyata mo. Haray ko 100 euros woni ko men woni mo e yeeyude. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, haray meɗen jogii CD ji goo kadi. Wano o CD ɗo ko fii hajju, haray ko DVD, on tigi no waawi wattugol mo, o humpito ko honno hajjirte, a yi'ay mbodo memminoto ngo, honno dessin animé, ko honno hajjirte, ko honno umra waɗirte, ko honno Madina juurorte. Haray ko o jarata ko mbuuɗi 10, 10 euros. Ko wano non kadi, oɗo CD kadi ko taariha Fuuta Jaloo woni e nder makko. E haray ko mi waɗi fii almaami ɓen Fuuta e ko honno laamorono, honno duɗe ɗen wonirino ton, e haa idi Fuuta arsilamaaku Fuuta Jaloo, Fuuta théocratique sinca haa Porto ɓen naati. Ɗum ɗon kadi haray ko 10 euros. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, wano Qur'aana on kadi, meɗen mari CD ji, wano juzu amma on, e juzu tabara on, ko wan non kadi e juzu mujadalati on. E oɗo kadi ko taariha Nulaaɗo on, ngurndan maɓɓe ɗan fow no e nder oɗo CD, adi ɓe jibineede haa ɓe faati. Ɗum kadi haray ko mbuuɗi 10 woni ko jarata. E wano oɗo ko deftere Lakhdariyu nden foppo woni ɗo e MP4 firaaɗo e Pular, mi jannga, mi firta e Pular. Oɗo kadi haray ko mbuuɗi 10, wondude e deftere nden. Mbeɗa waawi on takkidande e deftere nden. E haray on tigi no waawi fiinude hoore mum, on tigi no waawi humpitaade deftere Lakhdariyu nden hinde moƴƴi fii laaɓal e fii no on tigi anndirta no o salligorta, no o taamorta, no o sonnaajo laaɓirta, ko honno lonngal lootorte, ko wan non kadi on no on tigi heɓɓitorta julde si bonirii mo. E haray ɗiɗo piiji fow e goɗɗi goo kadi, si tawii haaju mon yani e mum, wano fii defte Pular, e ɗum ɗon fow haray wonde hino weeɓira e juuɗe amen, fii en ɓeydu wallindirgol. Haray non, so on soodi ɗo, ko on walliti golle amen ɗen, si min hendike menen kadi mbuuɗi, min huutora fii golleeji goo kadi, e ɓawto ɗum kadi min gollira kadi fii haajuuji amen hertuɗi. E so watti illa wano ɗum ɗo ni, no gasa haray buy e mum, no gasa haray ɗon suti. So watti illa ko bindi ni ni kadi haray miɗo e hoore e gollitagol on, gollugol kadi fii Qur'aana on yo yaltu e deftere. So on watti illa, miɗo jokki ɗo ni kadi gollitagol Qur'aana mo mi firi on ɗo himo e bindi. Miɗo gollude hoore ɗum ɗon kadi fii no ɗum ɗon kadi yaltira e kaamiluure, tawata ngoya sengo ko Arabe windi, ngoya sengo ko Pular windi, fii yo weeɓan kadi yimɓe ɓen waawugol ƴellitagol ɗum ɗon. E wano français on no mari version française on, ma anglaise on, sifa ɗin ɗon piiji fow haray no wallitoo fii jannde nden. Ko wi'eten kon haray ko en ɓeydu wakkilaade. Hannde hannde ko adundiro jokka ka aduna ɗo e foolotiro fii woni gannde, woni fii pinal ma yeeyugol pinal mum. Haray enen kadi hiɗen haani taweede e ɓen adundirteeɓe. Ɗum ko Allah on daali, "Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun." Haray ko e ɗum ɗi moƴƴereeji woni foolondirayɓe yo foolotir. Haray noon jokkorde an nden ko 0031 8, yaafo ɗon. 0 31 684 18 0 3 44. 00 31 684 180 344. 00 31 684 180 344. Ɗum ɗon ko téléphone Hollande. Belgique kadi ɗo waawi jokkondirde e an ka 00 32 465 63 13 62. 00 32 465 63 13 62. 00 32 465 63 13 62. Ma hiɗa waawi jokkondirde kadi ka réseaux sociaux ji, wano Facebook, ma WhatsApp, ma Imo, ma Viber. Haray huutore numéro an wonɗo on e Hollande on, 00 31 684 180 344. Haray ɗo hino yaawi ka hendotoɗon lan ka hella ko yowiti e réseaux sociaux ji ɗin. Musidɓe, haray mi jarni on, mi salmini on nokku kala ka wonirɗon. So on heɓi feere kadi, o wallitoto sakitugol ngol, partagugol ngol ka réseaux sociaux ji. Haray mi salmini on. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.